kala ko ene haaletono Allah ene laa ɗum sayyidi radiyallahu ta'ala fekaali ko wii ko ɗum tan woni ko wodani en wii maalana fil kawni fi arrahmani qul mustafa wa ahmada tijani o wii ndeke fof ɓe kaali ɓe kaali Allah ɓe kaali ne laaɗo Allah ɓe kaali Cheikh Tidiani ko ɗum ɗon tan woni ko wodani en jogiɗen tan ko yettirde ɓe Allah e yettande ɓe Allah o wii ɗum ɗo eɗen jogi o wii nde wonnoon haala way kono ƴiwoole ni kala heen tomde ene nafa o ɗum waɗi kaalen no foti fof o wii ɓaade ko yemiroore o wii so wonaano ɗum enen kay en keɗotoɓe tan en addude gendu kaawel men eɗen jooga e maɓɓe fodde meɗen ɗum ɗo woni jonde men ɗo o wii kanko sharif omo yetta Allah e ɗum ko huunde nde Allah newnani mo hawrude e oɗo ziyara Allah addimo e wure hannde juuraade musidɗo sabi Allah hawridinimo e ziyara sibu Allah ko huunde nde o yettirta Allah komo wiya alhamdulillahi rabbil alamin ziyara ko Allah tan no ceernaajo o wirinaani golle no ɗe potiri e Allah fof kala no ɗe poti sheyɗaani ene jogi heen geɗal haa heddi ziyara sibu Allah o wii hay juulde tiidde e baŋnge Allah sheyɗaani ene jogi heen geɗal omo juulde e ma omo sawndo ma dillindema ɓernema dillindema miijooji ma haa ngasna omo ƴeewa bonnude ko njuulataa ko ɗum waɗi o wii ɗum waɗi nde wonno aɗa wonde makko nde won noon aɗa wondi e makko sa salmini mbaɗa istigfar oɗo hadmanade diwo wonno koye ma o woni nde wonnoon koye ma o woni kono ziyara laayi kono ziyara laayi ziyara kay ha ummima yalta ummima yalti kanko o geddi o yahani kanko o yaadaha e makko ɓerde ma ummima ɓaade ɓerde ma ummima yalti galle ma a yalti galle ma ɓeɗo juuroyo gal sira wata juuroyo kaari sigo Allah o yalti kanko o yalti kanko o seyɗani o yaadani ema o yaadata ema o tawetake jonde tawetake jonde ma alhamdulillahi alhamdulillahi rabbil alamin golle fof ɗo sheeɗani tawira koko jaaba kala golle ɗo sheeɗani tawa ɗen ko jaɓaani alhamdulillahi diyaro ko jaɓaani o ceernaajo wirni juuraaɗo ɗo kadi guurnooɗo Allah e nuraa kanko woni ɗo haa juuri kanko tawɗen ɗo hannde kala ko ñaagaaɗo Allah Allah jaaboto enen kay ko duwanaade en heddiɓɓe nde Allah ɓooynata ɓe nde Allah heddata ɓe ko juuti Allah heddani ɗo ko juuti ɓe ɓooya duusde enɓooyen yiirude mawɓe ɓe ɓe ɓooya heedande mon bayi ɓe gonan en daaro eɗen daatino e maɓɓe sabu koɓe kedde ɓen barke mo Allah wanno e ɓeeo yo Allah accuɗume galle jo yo Allah accuɗume galle jo Allah accuɗume Allah accuɗume almuɗum Allah accuɗume almuɗum e diwan o fof nde wonnoon ko barke mo ngannduno ɗa enen fof eɗen mbiyimo enen fof e famɗude en jii barke o Allah noon o diwi wadde barke ho gayna o itta barke o Allah so waɗi barke o wi Allah so waɗi barke ittata on barke ɗum waɗi barke o heddotoo o wi ɗum waɗi barke o heddotoo tan o heddotoo yo Allah fandin o wi yo Allah fandin yo Allah fandin barke Allah ne laa minen ko ɗum tan wonno en haala o wi kamɓe ko ɗum tan woni haala duwanade o wi duwanade o neɗɗo noon almuudu e duwano ceerno e duwano ceerno mum ɓiɗɗo ɗuno jinnaɗo mum on sifa tan o wii ko on sifa juuri tan ɗum woni duwaw mene o wii ko ɗum woni duwaw mene yo Allah renni jaabo yo Allah jaabo ne duwaw barke Allah e ngalaa ɗum allahumma salli ala rasulillahi.